Assalamu aleykum, banndiraaɓe hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe Yaw Pindi TV. Bisimilla mon e roɓɓindu jaayndeeli mooɗon. Weltaare min dañte kala sahaa huccitde e mon. Noon kadi min dañiri weltaare oɗo subaka alarba hannde, ko eɗen yo Allah waɗan en jam. Gooto fof salminaama e innde, kono noon manaama e jettooɗe. Seerenɓe men njettaaka e laawol gootol, calminaama, njuuraama, mbertaa juuɗe, ñaagaa duwaaw. Yuppo e Senegaal e aduna o fof, haa rafi kala waawa hollude en caggal hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe. Ene jeyaa ko ɓuri teeŋtude e jaayndeeli ɗi oɗo subaka hanki wonno Toussaint mawninaama ɗo e nder leydi meɗen Senegaal. Ɗum ɗon noon, en njiɗi tan no hokkeede no ɓe dañiri ko ngannduɗaa kañum woni cehe goɗɗe, sabu ɓe mbii ɗo ɓe ngonnoo ɗo woni Saint-Lazare heewi. Bannge goɗɗo kadi woni Ousmane Sonko ko noddaa toon to ngannduɗaa kañum woni to bannge laawol notoyaade doyen des juges. Ko janngo wonta so Allah Laamɗo jaɓi. Caggal ɗum, banngal drogue, caggal nde ngannduɗaa ko timmi 300 kilos tettanooma toon to diiwaan mo Kidira, ko tolni noon e yamba e 500 kilos ngol ɗo laawol, ko kañum hefta to diiwaan mo Foundiougne. Jooni jooni wonta so Allah Laamɗo jaɓi. Noon tigi, ngudditen roɓɓindu jaayndeeli meɗen e jaaynde ngenndiire Le Soleil. Hanki noon wonno Toussaint mawninaama ɗo e nder leydi meɗen Senegaal. Kamɓe banndiraaɓe amen Isayankoɓe, ɓe ndarima tan ngam wiide yo ɓe ndokke, ɓe daña troisième cimetière ɗo e nder leydi meɗen Senegaal. Tabo tan, so ɓenni yiyete ko ngannduɗaa kañum woni Saint-Lazare mo ɓe ngonno o ɗo jooni heewi. Ɓe njiɗi walliteede tan, ɓe daña bannge goɗɗo mo ngannduɗaa mbaawa moftude toon maayɓe maɓɓe. Ngaren haa jooni e jaaynde L'Observateur, kañum noon ari tan koye mandat de dépôt mo Ousmane Sonko. Ɗum ɗon noon, ɓe mbii tan ɗum ko ɓe saliɓe, ɓe mbii ñett, ɓe jaɓata hay laawol gootol. Ousmane Sonko ne waɗi e mandat de dépôt juge, doyen des juges, kanko noon noddi mo janngo so Allah Laamɗo jaɓi mo foti huccitde e tan doyen des juges. Ɓe ngari kay oɗo mo ngannduɗaa ko gardien de but, mo ngannduɗaa yete ko tan mbaɗan ko juwannooɗo football, kono caggal nde o waɗi arrêté ballon mo ngannduɗaa yete fettaama faade e camp makko, ballon mo naataani, kono kanko ko ɗoon tan o hawri e lajal. Ɗoon o waasi fittaandu makko ko to diiwaan mo Yeumbeul Sud. Ngaren haa jooni jaaynde Bes Bi Le Jour, kañum ari tan e konnguɗi Aliou Tine. Ɓe mbii Aliou Tine noon oɗo sahaa, kanko tigi dari koyɗe sapeur pompier, wiide mo tan e banngal audition Ousmane Sonko e faade kadi troisième mandat mo gardiiɗo leydi ndi. Omo foti noon huccide e saktooɓe kabaruuji ɗi, ɗum walla mbiyen kanko leader mo Pastef omo foti huccide e saktooɓe kabaruuji, ɗum ko hannde tigi fadete. Ngaren e Le Témoin, Le Témoin ari tan haa jooni ɓe mbiyete ko tigi retour walla tan ruttaade e feuilleton mo ngannduɗaa ene dañan noon e waawi wiyeede film hakkunde Ousmane Sonko e Adji Sarr. Ɗum ɗon noon, ko janngo tan o foti huccitde kanko Ousmane Sonko e doyen des juges. Ɓe mbii noon mo waɗa convoqué, kono noon oɗo sahaa kanko, dossier o ko heewi noon ko ngannduɗaa ete nani heen, ma leerne walla mbiyen tan ma yaltine haale no haanirta ni. Ɓe mbii ko fayi tan e bannge 45 milliards paanaaɗo e bannge tan armement ji, ɗum ɗon ne nane nder jaaynde Le Témoin. Caggal ɗum, ngaren e jaaynde Dakar Times. Dakar Times noon wi ari tan koye konnguɗi Mamadou Lamine Diallo, e ɗum ko ngannduɗaa ko kañum woni banngal sodde arme haa tolne milliard uji 45. Kanko noon o wi tan, ɓe ngannduɗaa kamɓe ngoni dillooɓe banngal eaux et forêts, ɓe cohlaani ɗii ɗoon armement ji fof haa tolno e ɗee ɗoon koppareeje. Kono noon koko ngannduɗaa tan koko yiɗi niɓɓiɗineede. Ɗum ɗon noon ene annda Abdoulaye Daouda Diallo e Abdou Karim Sall, inndele maɓɓe ina innitee heen e ɗii ɗoon koppareeje ɗe ngannduɗaa nanna koye bannge armement ngam tan ɓurde yuɓɓinde ngonki wonɓe eaux et forêts. Ngaren e jaaynde Tribune, ɓe mbii tan no foti milliard uji tan oɗo sahaa. Ɗiɗo galleeji liggorɗe, ɗiɗon koppareeje nannate anndaaka hoɗo rewi, ene jeyaa heen e La Poste, ne jeyaa na jooni Sénégal Airlines. Haa jooni tan, e ɓe ngoni, kamɓe ngoni ICS, chemin de fer. Ɓe mbii koppareeje ngannduɗaa kay ina innitee heen, te noon anndaaka haa jooni holɗo rewi. Ene wayno tan ko bonnere kaalis tigi ƴeewtinda e ngal ɗon banngal. Ɓe mbii, caggal police e sapeur, caggal police e gendarmerie ko sapeur pompier kay oɗo sahaa kamɓe ne ɓeydante ɗum ɗo, ɓeydante bagasuuji maɓɓe walla kaɓirɗe maɓɓe, mbele tan wone geɗe so dañi ɓe mbaawa heen daraade no haanirta ni. Ngaren e jaaynde L'As, ɓe mbii, force de l'ordre, maanaam dadiiɓe kay oɗo sahaa ko ɓe dariiɓe udduɓe Dakar haa tiiɗi, ɓe tan mbaɗi ɗum sécurisé. Ɗum ɗon woni konnguɗi ngannduɗaa Kayit suutama e nder jaaynde L'As. Ngaren ha joni jaaynde Le Quotidien, ɓe mbi tan yiɗaka e nder leydi meɗen dañede 3 mars bis, mana 3 mars goɗɗo mo ganduɗa ete ene wawi dañde caggal nde Ousmane Sonko o noddita ngol ɗo lawol. Ɓe mbi yete oɗo kay, ngol ɗo lawol kay foti ko wonde ko ganduɗa ete ine rewne e lawol, ha haala walla mbiyen nangodiral wasde dañde hakkude dadiɓe e population o. Ɓe mbi wona leader politique gadano meɗɗo noddede yeeso lawol, wadde noon yo wondiɓe mbokko jaade e haqqillaji mumen. Ha joni tan garen e jaaynde Les Échos, ɓe mbi yete prix mayoji ɗi oɗo saaha ko wiya ene yeeye ko ina tiiɗi no feewi, saabu ɗiɗon prix ji nawama ha e 9000, wiya ko par mayo. Ɗum ɗon noon hewɓe darima ngam tan ñingde ko way noon, saabu ɓe mbi tan ko oɗo saaha, yimɓe ɓe ina jogui ko ɓuuri hewde koye mumen, kono yaade ne soodoya mayo 45 000 francs, mana 9000. Ɓe mbi gendarmerie kay e police oɗo saaha, ɓe darima tan ngam wadde sécurisé Dakar no hannirta ni, ha ko dañno e lewru mars 2021 wasa dañtude e nder leydi meɗen. Ɓe mbi tan ha joni, to banggal audition Ousmane Sonko, ɗum koye jaaynde Vox Populi, audition Ousmane Sonko kay oɗo saaha ɓe darima, ngam tan waade no haɓeteɓe ni, kamɓe ɓe ɓe ganda ko kamɓe goni dadiɓe. Ɓe mbi kay ɓe ɓe ganda kamɓe goni Yewwi Askan Wi, kamɓe ne ɓe darima tan e koyɗe mo ɓe dadi ha tiiɗi e salade wone gueɗe. Ha joni tan ɓe mbi PS ko landa mo ganda oɗo saaha nani hakkude gurdam e mayde, saabu tan ko landa nattuɗo nanede haala muɗum ene wawno wonde fo landa mawɗo. Ɗum foof koye Vox Populi woni. Gaɗen e jaaynde Libération, kañum noon ari tan ko ha joni e ko nanggano, caggal, to diwan Bamako, Conakry, Freetown, toon woni to ganda ete kanko, oɗo chauffeur, biyeteɗo Fouseyni Coulibaly, o rewi toon ngam tan nannude drogue oɗo ɗo e nder leydi meɗen, Sénégal. Ɗum ɗon noon o fawama juuɗe, ɓe mbi ko hakkude tan, franco guinéen e tan, to diwan mo Maroc. Kamɓe noon mbadduno junggo e fandu ngam tan ɗeɗo gueɗe mbawa nadde, te kamɓe kadi goni caggal muɗum. Ɓe mbiyete oɗo camion kay, gilla, 27 lewru octobre ko nden, ummi, to diwan mo Bamako ngam tan, nawde e oɗo drogue. Ɓe mbi caggal ɗum noon douane kadi nangui, ko tolni 500 kiloji, 507 kiloji ɗi ganda, ko huuɗo ɗaynowo ko to diwan mo Foundiougne. Ko ɗum tigui Libération addi. Ɓe mbi noon Dakar oɗo saaha kay, dadi ɓe nani taari ɗum, hakkude police tan e gendarmerie ngam noddago Ousmane Sonko nodda. Ɗum ne woni janggo so Allah lamɗo jaaɓi. Garen e jaaynde Stade coftal ɓalli uddata, damal. Ɗum ɗon noon, ɓe gari tan e Sankare oɗo mo ganda kanko woni journaliste biyeteɗo, Mamadou Salif Diallo, woni keptinanoɗo banggal presse sportive ɗo e nder leydi meɗen, Sénégal. Daraninoɗo ngal ɗon banggal duwanade mo tan, yo Allah yurmo yaafo mo. Omo ganda yete, ko neɗɗo daraninoɗo liggey e muɗum, yo juuɗe moƴƴe, jaɓɓo mo. Ha joni e Sankare kadi omo ganda kanko woni Bass Diakhaté, keptinanoɗo kañum ne to banggal théâtre, to banggal culture ɗo e nder leydi meɗen Sénégal. Kanko ne o sankima hanki caggal nde ganduɗa o sellano ha mo antirno hôpital. Ɗum ɗon ne kanko ne yo Allah yurmo yaafo mo, yo juuɗe moƴƴe, jaɓɓo mo. Ɗum noon en jokkat tan ha joni ɓe mbi Mendy face au défi, ko mo ganduɗa oɗo saaha kay o darima ngam hollidde hoore makko, tettude place mo ganduɗa o yehino ha ene wiye amona yiɗa pertude ɗum. Goɗɗo mo ganduɗa kay ko ɓiɗo kañum nimsitani hay lawol gotol, jahangal mum to diwan, to Chelsea e ummade mum to Naples woni tan, Koulibaly. Kanko noon o wi tan ko oɗo saaha kanko Kalidou Koulibaly o nimsani hay lawol gotol ummade mo to diwan mo Naples e faade mo to Chelsea. Ɗum uddata roɓɓinde jayde limoɗen. Garen e hello wonko. Noon tigi hettinkoɓe yeeɓiyankoɓe haɗen nadde e banggue goɗɗo en mbatta sona weltinde won hen yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Ayaw Pindi TV ene jeeya hen e Mamadou Cissé to diwan mo France. Kalidou Ba kañum ne to France woni, Abdoul Bokar Sy to diwan mo États-Unis, e mo ganduɗa kanko woni Issa Diallo o to Italie, oɗo noon, kanko Younous Diallo ko to Mayel Fli, département mo Bakel, commune mo Gabou, kanko no salminama o juurama, kanko Younous Diallo. Ha joni Moutar Ousmane Mbodj, kanko no woni ko to Sare Ndogu. Gonga tigi sara dala ɗar halayɓe salminde tan ɓe ɓe ganduɗa kamɓe ngoni, ko bandiraɓe wonɓe ceenel fulɓe fof wonɓe Patagal o fof calminama juurama. Ɗum noon hettiyankoɓe men koɓe noon tigi jokkirten roɓindu jayndeli meɗen arde e hello wongo woni tan banggal drogue mo ganduɗa ƴewtinama ne naata ɗeɗo balɗe, saabu ɓooyani ko wiya 300 kilo woni a 300 kiloji ɗi ganduɗa to banggal cocaïne nangama ɗum ne haale deƴƴani to diwan mo Foundiougne ne ko tolni 507 kiloji yamba mana, huuɗo ɗaynowo ko kañum ne nanga tonete. Ɗum ɗon noon ƴewtinama ko natta e drogue e nder leydi ndi nani yiɗa hewde, saabu ko nangete ko ne wawi wiyede saaha ko ɓoccitto naata ko kañum ɓuuri hewde ko yiyete nangue ko, saabu 500 kilo. Ɗum ɗon so naate leydi ndi holɗo yimɓe fayi. E hande ɗo ɗo ganduɗa yimɓe tolnima ɗon yidde fewndide jikkuji, yimɓe tolnima ɗon e ko yiyete ñande fo wargoli, ñande fo sukaɓe ne mbarodira e ko way noon. Te ko ɓuuri en hewde ala ko addata ɗum sona sangara drogue, hakkude sangara drogue e huuɗo ɗaynowo ko, saabu hewɓe waɗoɓe ɗum walla hutortoɓe ɗum ɗon jadata e sagole mumen saaha foof. So goɗɗo o haalde ko keddiɗo o ko ɓuuri hen famɗude foof yaltinta ko kaɓirde yuwa keddiɗo o walla ko way noon. Ƴeewe noon ko tolni e 500 kilo, 507 kilo, mo ganduɗa ko huuɗo ɗaynowo ko nangge nder leydi meɗen to Foundiougne. No foti kiloji heeɓi nadde nder leydi ndi ha gayni. Goɗɗo banggue o woni to banggal drogue kañum ne cocaïne. Ko tolni kañum ne e 300 kilo, 300 kilo cocaïne. Ganda so waɗama e hayma ma tolno e 27 milliard uji e koppareje meɗen CFA. Kono oɗon bone fo so nanno e nder leydi ndi hande, sarima hen. Holɗo faandi e ɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe goni sukaɓe leydi meɗen? Holto faandi, hutortoɓe ɗum ɓe? Ko bone mo ganduɗa hande no wawi haɓorede foof, ne foti haɓorede ɗum. Dadiɓe leydi meɗen ko mbawi hen wadde fo yo waddum hen. Laamu leydi meɗen ko mbawi wadde fo yo waddum hen, saabu, yimɓe cohli ko jeunesse mo ganduɗa jogui ko esprit sain, mana hoore koye deƴƴe, koye leliɗe, gam mbawa jewde holno mbatta ha nawa leydi mumen yeeso, kono wona ɓe ganda ko drogue nannante e nder leydi walla drogue saroto e nder leydi, ko bone tan addata ɗum. Noon ko laamu dari hen goo fo yo ɓuur, jeyete uddide hen guite muɗum, yo ɓuur, uddide hen ko, darade hen koyɗe muɗum ha tiiɗa, ñiɓe koyɗe muɗum haɓede drogue ɗo e nder leydi meɗen, saabu ala ko waɗi sona ɓeydude, bone e leydi ndi, kareli wargo ñande foof, agression ñande foof, ɗum ɗon fo gueɗe mbaɗe noon ina adda ɗum. Hettiyankoɓe, yeɓiyankoɓe, ɗo guddeten roɓindu jayndeli meɗen, tottude on, aadi, janngo so Allahu lamɗo jaaɓi, yo Allah waɗan en jaam e kisal. Bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano en e banggal caméra o, ko Mansour Sow alias Thiat.